Ɗum ari ko an hatto. Hare ko min. Ami, min marno musique men ko min ngamayno. Ayo suka. Ayo suka. Ibu noon kam wawi ɗum. Ene worɓe ko arata kon fiyam. Déjà si mi waɗi ɓe ni. Jinni ɗon lan ko mi waɗa ni boɗi ni. Baba an o. Wonde yalla yehi mi yiya. Yo, gañe de. Ko tinninɗo lan kon fof mi yeggitaale fuf. Hey, an kon no. Gila hannde. Mo u seppo sarina faala. Ittu ɓe tooje. Yo tooɓe ɓen. Lan faala. Ittu ɓe to ɓen. Mi jonni ko mi jonna tama ko hannde jemma ya. A gañe. Ana yeka min ma. Jokko a nene ko ɗo e riise. Yahu. E riise. Yahu bobo an o. Bobo an o. Hey, rewruga, rewruga, rewruga. Nene hannde mi addani on buuɗi buy. Awa, yew. Hannde no mari client mo ñawlinoɗo yecci hanki ɗo yaɗa mi ƴamta ɗum. Bobo an o. Eno o. Voilà. Kañe rewɓe mo an, kañe rewɓe mo an. Yaw jokka haaji ma an ko an no mbuɗɗa ɓirde. Kono hakkunde ni Allah, si mum na to ari ɗo, o jaɓa waɗugo kon inni kon. Si mo dekka ɗo, hare mi anda. Hakkunde ɓayde. Yaw mi defa e nani. Yaw. Min sa a noddiri ɗan ɗum. Kala ko faata, kala. Mais vas-y, sa faata. Ya jama. Kono ma fanda. Mini ko nena mun mo ci. Ɗum mo yo. Woto jaɓi joom ɓe, ɓe ko wanda ko. Ɗum ɓe hara na o. Ɓe no randa mo fujo. Mais o wala jaɓi ko. Joni o wayi wasde fi ko mo ma hara ko woni ɓe waɗi mo mi anda ko woni ɗon mo wadde, mais ɓe ko ni hakkille makko ɗen kam few, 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 few mo. Few. No wawi wasina menen wonde. Change. Change few, few. Change. Ja, ja, mi faami. Faata. Ah. Oɗo. Andi, je n'encourage pas goɗɗo comportero non. Hay portoɓe, ils disent quelque part que la prostitution n'est pas interdite, mais plutôt le proxénétisme. Mais moi, je condamne les deux, surtout enen koye ɓi julɓe. En tawirali ɗum leñol men ngol. Ko en ɓi dimo, dimankaaku, men ngun ten yeeyu ngu. Minatama, Minatu. Na. Ta wawwa goɗɗo, wawwa hoore ma. Min si tawi jaaja ma ƴettingol laawol ɗo, je remercie le bon Dieu ko tawata ko ngo tawni en e ɗum ɗon, ko tawata nous aussi e wawa mo yewtude. Mais la meilleure façon, ko yo mi yiidu e jaaja ma, moi je vais l'expliquer. Tawi taƴi tokkota ko j'irai chez vous. Ya e kamon. Yeƴƴino, fi Allah muntane lam moto. Mi jeejay mo, jeejay mo, mais ta souci o. Andi toon ko on tun ni mi mari. Problème. Gooto goo fuu ko mi mara. T'inquiète. Woni tun ta wowlan ɗum hay e wajjo, d'accord? Andi sa wowli ɗum, ça va être que tu es là à diffamer ta sœur, d'accord? E kadi an ta wirtumo. Faut jamais fustiger ta sœur. Nani? Min, je vais me battre corps et âme, mi ndaara. Tout ce que je pourrais faire, je le ferai. Koko min ma ko. Si tawi kadi a faalama piiji goo, que ça soit manger ou piiji goo, har landuɗa lan. Malgré que lan andi. Si mi jonnima avec ta marâtre là, je vais créer des problèmes, mais en ndaara solution, d'accord? Yekkutu. Jaaja ma si tawi ko ngol laawol ɗon o jokki, lan andi o faayi. Solution ji buy yawti, yaalaji buy yewtama. Donc, mais min, ko min numa kon, reste tranquille. Allah ta susu nan. Ene, ɗo faalama landa. Fiyo num, onon on change ta ko tuma. Pourquoi? Miɗen marno to ɗum conci, no ɓe jatti fof ko ɗum ɓe mari. Ɗo ko ɗum no tun ni ko hono to ɗum ko jaajan, inchallah. Ene. Ko an mi habborno lan. Habborno ma ɗo wa juldaandu. Jooɗo ɗo. Ko laawol ɗo. Jooɗo anndaa ko on ɗum waɗi ka. Jooɗo. On njeya. Bappa ma. Ɓay tun mo anndi, ye yalti. Ñalawma ɗo ko o leer ɗo artata. Mi anndaa ko honno anndi ko o leer artata, mo yehi mo jooɗi mo sitta o dammugal. A faamaali. Ko habbore ma, ko fii jaɓugol mbuuɗi. Lan anndi. O inni no wonaa fii ko lan anndi ko fii ɗum. A faami? Mi yaltiri waya o jooni, ɓara o jooni jooni. Ɓayɗo ko lewal ɗo mi habbini. Ɗum addi lan. Kamɓe tigi de ɓe anndi min ɗon jooni. Ta calcul on, ta calcul on. Ko hannde mi yiɗaa Sonko woni. Ko fii ɗum e kene mi ari ga. Naɗo yalni min miɗen jaaki on. Anndi ɓay mi yiɗaa haala tan. Ko ɗum doginimi toon. Naɗo yalni min miɗen jaaki on. Min miɗen jodda ko bappa ma hay ñalla goota. A faami ka? Jokko haaji ma, addi patanton an, jokka haaji ma fii Allah. Debbo rewɓe fof ko rewɓe. Kono wama ala. Si rewɓe 100 darnaama, ko an woni number one. Juuɓe ɗuɗɗi e ngoo hoɗo, alaa labaaɗo hewtiti ma. Juuɓe o ɗaɓɓugol mbuuɗi, alaa mo ɗaɓɓugol mbuuɗi ɓuri ma. Jooma barki, jooma barki, jooma barki. Hee, boobo an o. Jaɓɓo, jaɓɓo lan, jaɓɓo lan, kañƴi an ɗen. Ayan, an ka jawɗen bonde ɗo. Hannde kadi ɗon a boota. Addi patanton. Ngoyande mi weltaaki toon. Hanki mi Ko mi waɗi, ka metti ɓernde ma, tawi aɗa ko ɓuri mettira ɓernde ma. Hanki mi waawaali gollude. Anndi ni ni juɓɓen meɗen ɗuuɗi toon moƴƴani. Accu. Malaaɗo, malaaɗo, malaaɗo accu. Malaaɗo accu. Malaaɗo accu. Accu. Min hanki ngari meɗen ɗuuɗi toon moƴƴani, hanki mi heɓaali fii mum. A waddi ko heɓi kon. Waawaali gollude hanki ko gore oya client am wowɗo ñawlagol. Hanki ko ngari. Après mi yehi restaurant o sonni men gerto men. Nala, nala ko ta. O ɗo ñawlagol. On hanki ngari. Mo jogii mbuuɗi kono ɗuuɗaa ko fii restaurant ko mari mo mbuuɗi. Yaado, ɓe yaado. Sonni men gerto. Eyo, malaaɗo. Ya anndu ko fula ma ɗo wonde. Kono hirsugo gertogal en heɓata feere mum. Aywa ɗo yaha ko saare hakkunde ma e Allah. Mi anndu ngo luumin waɗi noon. Hakkunde ma e Allah sonnoɗaa gerto ñaama ɗawaala malaaɗo. Malaaɗo ronkan ko wonde gerto e gerto wona malaaɗo wonde nanga. Malaaɗo wona mbuuɗi wona gerto malaaɗo. Malaaɗo mi heɓaani mbuuɗi mi heɓaani gerto malaaɗo. E malaaɗo. Malaaɗo a bonni. Malaaɗo a découragé malaaɗo. Malaaɗo daari ko mi ari ko kenwal ɗo mi sakki ma hakkunde ma e Allah ma taw ko ni gerto taala malaaɗo. Malaaɗo accu jam fam. Malaaɗo yalti mbuuɗi. Kikiɗe. Malaaɗo yalti mbuuɗi. Mi gollaali mi. Wawa wonde. Ɗuuɗi to melen juɓɓe moƴƴano. Wawa wonde. Kono ko mi lootuma kon bonaali. Ko mi lootuma kon bonaali malaaɗo. Yani ko jeli mi yoɓi hakkunde ma e Allah. Mi yehi ɗo e Conakry mi addan ma fii lekki. Nene nan anndi ɗum. Awa addu fii Allah accu sabakal. Yaadugol on. Awa accu sabakal ma e jonnam mbuuɗi kono jutu. Wawaali gollude hanki minen nini meɗen ɗuuɗi. Malaaɗo ten fuɗɗorɗon golle men ɗen. Business men on ten fuɗɗorno malaaɗo. Kikiɗe. Malaaɗo tawa hannde mbuuɗi malaaɗo hannde hannde ñaamugol alaa. Kikiɗe mi yewoyay. Malaaɗo hannde ittukooje alaa. Si mi yehi. Malaaɗo hannde soƴƴe alaa. Malaaɗo hannde hira alaa. Malaaɗo hannde ko min tun ñaamata. E malaaɗo. Malaaɗo hakkunde ma e Allah wonki an kon ne mum. Mi seppa hoɗo hoɗo mera kono walla mi jooɗo mi habbo ma malaaɗo. Yiltota ñaamata ala malaaɗo ɗum ɗo yeɗaaki. E ullugol ɗum. Name. Malaaɗo ƴakki hay teew. Malaaɗo ƴakki teew, ƴakki gerto malaaɗo. Ko siwo jeɗo yada malaaɗo. Ko siwo 1000 francs woy koy, ka ko pile woy koy malaaɗo. Ɗiɗo e pet ko mo wowi ko. Honɗum e mum malaaɗo yarda, siwo honɗum e mum koy. Semmi wowi ka 1000 francs woy koy. Nene min mi annda de prix anndi ko ɓe sonna ko jiyinta kon ko ɗum ɗon mi yara. E malaaɗo, e malaaɗo, e malaaɗo. Malaaɗo an ko jel mi yoɓi mooriɗa malaaɗo. Malaaɗo ya anndi kundela kun ko jel jari. E malaaɗo. Golloya subaka si mi. Mbuuɗi fof si mi ala mbuuɗi fof ko e million waali malaaɗo hakkunde ma e Allah e ñaamiɗi a fof. Ko min jonni on ɗum ɗo yiɗon anndi ko ɗum on ɗum mi waɗi si mi jonni on ɗiɗon mbuuɗi. E joni ko coggu e coggu. A coggu e coggu de. E kona min naɓma ko golle. Joni no min yo kikiɗe mi yewoya subaka si mi arti mi konti buɗɗi mi jonna e on ɗum. Hanki mi wawaali gollude ni ni meɗen ɗuuɗi to moƴƴani. Malaaɗo yahu. Malaaɗo yahu.